Bisimilla, eɗen jannga maqama haali yaha. Wala rubba heewi mazzaqi tuppoowo alhawa gilli, won jiɓoowo gilli, haalani sikkimi. Asduquhul wudda, mbeɗi gonɗinanamo gilli. Ala labsi e dow jiɓgol makko. Wa ma dara o anndani min jahli e majjere makko. Annani aqdi gharimi, mbeɗi yoɓa ñamalam. Addayna ñamaande. Min jinsihi e leñol ko ñamlimi ko. Fahjur hiiɗo. Man istaghbaka baɗɗo ma ka ɗayɗo hajara hiiɗogol. Alqila ngañgu. Wahabu waɗ wahabu sikkumo. Kalmalhude omo wayno ubbaaɗo. Fi ramsihi e womde makko. Walbas ɓornono liman fi waslihi mo wone gilli jokkondiral mum. Lubsatun jiiɓoya. Libasa man yurghabu comcol mone añe. An unsihi ga jokko, ga yewtere muɗum. Wala turajjil wudda woto jorto gilli. Mimman yara mo ene yiya. Annaka muhtajun wonde aɗa hatojini. Ila falsi e mbuɗu muɗum. Qala al Haris ibn Hammam, Haris ibn Hammam wi. Falamma wa'aytu nden ne mi reeni. Ma dara ko dogi baynahuma hakkunde maɓɓe. Tubtu njeewami. Ila an a'rifa nde nganndanmi aynahuma jaati maɓɓe. Falamma laha nden nde feeñi. Ibnu Zuka nange wiyete Ibnu Zuka. Wa alhafal jawwu filtini weeyo ngo addiya foyre. Gadawtu kuudimi qabla istiqlali ko adi foccugol arrikabi gelooɗi. Wala iqtida wona hay dawgol alghurabi jeyyal. Wa ja'altu mbaɗmi astaqri mbeɗi rewi ɗo. Sawba bannge as-sawti dande al-layli jammayankore nde. Wa atawassamu mbeɗi mandino al-wujuha jeese. Bin nadari e ndarande al-jali feeñde. Ila an lamahtu ha leƴƴimi. Aba Zeydin oɗo gorko. Wabnahu e ɓiyko. Yatahadasani aɓe jewta. Wa alayhima ene maɓɓe burdani comci ɗiɗi rassani dappuɗi ɗiɗi. Fa alimtu ngandumi. Annahuma najiya kamɓe ɗiɗi woni gundodirannoɓe leylati jamma mo. Wa mu'taza kamɓe ngoni askitorde riwayati habrugolam. Fa qasadtuhuma fanitimi ɓe. Qasda fanitogol kalifin neɗɗo cayaɗo. Aha. Li damasati. Li damasatihima sibi rappugol maɓɓe. Rasin jurmotoɗo. Li rasasatihima rappugol comci maɓɓe. Wa abahtuhuma dagnanmi ɓe. Hatta hawula waylitade. La rahli fewde hir kamɓe mi yoɓe ngar gay. Wa? Wa? Wa tahakkuma e ñawninade. Fi kusri e kewndi am. O qulli e seeɗa am. Wa dafiktu natanmi. Usayyiru mbeɗi sakta. Hakkunde sete o. Ɓural maɓɓe. Wa ahuz mbeɗi dillina. Al awada cate. Al musmirata ɓesnuɗe lahuma wonande ɓe. Ila an ughmira haɓe kuurira. Bin nuhlani dokke. Wattukhidha ɓe jogita. Minal kullani e sehilaɓe. Wa kunna min latinoma. Bi mu'arrasin amin ngofƴorde. Natabayyanu amin peññino min hu e muɗum. Bunyana mangoji alqura burusaji. Wa natanawwaru amin cuttino. Nirana. Jeyngol alqira koɗungu. Falamma ra'a Abu Zeydin nde Abu Zeydi yi. Imtila a kiisi hewgol ɓata makko. Wonjila e huncugol buusi caɗele makko. Qala li o wi kam. Inna badani ɓannam ndu. Qad ittasakha tunwi. O darani tunamndi. Qad rasakha ñiiɓi. Afa ta'zanu li aɗa sakkitanami. Fi qasdi qaryatin mi faandi to wuro. Li astahimma mi lootoyo mi ara. Wa aqdiya mi humta hadha al muhimma oɗo haaju kimmuɗo. Fa qultu mbimomi. In shi'ta sa welama. Fa sur'ata keñoɗa. Kono noon duttoɗaa, duttoɗaa. Fa qaala, o wi, satajidu, ma taw, matla'i, ƴellitogol am, alayka, e dow maaɗa, asra, ɓuri yaawde, min irtidaadi tarfika, giddugol ndaarande maaɗa, ilayka, fewde e maaɗa. Summa stanna, refti o jaawi, istinaana, jaawugol, aljawaadi, ngaaju, o dogi o yehi, fil midmaari, e lofu. O wi ɓinngel makko ngel, Badaari, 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 heño, heño. Walam nakhal, min cikkaano, annahu gharra, ko koomtuɗo amin. O ɗaɓɓi almafarra, dogirde. Kaaɗ ɗon. Wala rubba mazzaqi, heewi tuppoowo alhawa gilli. Qaala ni, sikki mi, asduquhul wudda, miɗo gooŋɗinana mo gilli. Ala labsi, e jiiɓgol makko. Wa ma dara, o anndaani, min jahli, e majjere makko. Annani, wonde min, aqdi gharimi dayna, mbiɗo yoɓa ñamalam ñamaande. Min jinsi, e leñol ñamaande makko. Fahjur, hiiɗo, man istaghbaka, ɗaaynuɗo ma. Hajara, hiiɗogol. Alqila, kutuya. Wa habhu, jikku mo. Kal malhudi, mo wayno ubbaaɗo. Fi ramsi, e womde makko. Walbas, ɓoorno, liman fi wasli, mo wone jokkondiral mum. Lubsatun, jiiɓoya. Libasa man, comci on, yurghabu, mo wone añe, an unsihi, yewtidde e muɗum. Wala turajjil wudda, woto joorto gilli. Mimman yara, mo ne yiya. Annaka muhtajun, wonde aɗa hatojini, ila falsihi, e mbuuɗu muɗum. Haris ibn Hammam wi, falamma wa'aytu, nden nde mi reeni, ma dara ko dogi, baynahuma, hakkunde maɓɓe. Tubtu, muuyami, ila an arifa, nde nganndanmi, aynahuma, jaati maɓɓe. Falamma laha ibnu Zuka, nden nde mbuuɗu naange feeñi. Wa alhafal jawwa, filtini weeyo ngo, addiya, fooyre. Gadawtu, kuudiimi, qabla istiqlali, ko adii foccugol, arrikaabi, gelooɗi. Wala iqtida, a wonaa hay dawgol, alghurabi, jeyyal. Wa ja'altu, mbaɗmi, astaqri, miɗo rewindo. Sawba sawti, bannge daande, alleyli, jammayankoore nde. Wa atawassamu, mbiɗo tesko, alwujuha, jeese. Bin nazari, e ndaarande, aljariyi, feeñde. Ila an lamahtu, haa leƴƴiimi, Aba Zeydin, Aba Zeyd. Wabnahu, e ɓinngel makko. Yatahadasani, eɓe njeewta. Alayhima, ene maɓɓe, burdaani, comci ɗiɗi. Rassani, dappuɗi ɗiɗi. Fa alimtu, nganndumi. Annahuma najiya, kamɓe ngoni gunndondirannooɓe leylati, jamma mo. Mu'taza, kamɓe woni askitorde riwayati, habrugol am ngol. Wa qasadtuhuma, paantiimi ɓe, qasda, faanditaade, kalifin, neɗɗo ceyaaɗo. Lidamasatihima, rappugol maɓɓe. Rasin, jurmotooɗo. Lirasatihima, hiɓɓugol comci maɓɓe. Abahtuhuma, dagnanmi ɓe. Attahawwula, yo ɓe mbaylito. Ila rahli, fewde e hirkam. Wa tahakkuma, yo ɓe ñaawnino. Fi kusiri, e jawdam heewni. Wa qulli, e jawdam seeɗa. Wa dafiqtu, naatanmi, usayyiru, mbiɗa saakta. Bayna sayyarati, hakkunde sete o. Fadlahuma, ɓural maɓɓe. Wa uhuzzul awada, mbiɗa dirjina cate, mbiɗa dimmbina cate, lahuma, wonande ɓe. Almusmirata, ɓesnooje. Lahuma, wonande ɓe. Ila an ughmira, haa ɓe kuurira. Bin nuhlani, dokke. Wattukhidha, ɓe jogita. Minal kullani, sehiliraaɓe. Kunna, min laatinooma. Mu'arrisina, min ngofƴorde. Natabayyanu, min amin tesko heen. Bunyana, amin peññino heen bunyana maadiiji alqura gure. Natanawwar, amin cuttino. Nirana, jeyle alqira koɗunguuji. Falamma ra'a Abu Zeydi, nden nde Abu Zeydi yi'i. Imtila a kiisi, heewgol ɓata makko. Wonjila e huncugol buusi caɗeele makko. Qaala li, o wiyani mi. Inna badani, ɓanndam ndu. Qad ittasakha, tunwi. O darani tuundi ɓanndam ndu. Qad rasakha, ñiiɓi. Fa ta'zanu li, aɗa hokka mi yamiroore. Fi qasdi qaryatin, mi faandito wuro. Li astahimma, mi lootoyo. Wa aqdiya, mi humta, hadal muhimma, oɗo haaju timmuɗo. Fa qultu, mbimomi, ida shi'ta, sa welaama, fa sur'ata, keñoɗa, duttoɗa, duttoɗa. Fa qala, o wi, satajidu, ma dañ, matla'i, ƴellitugol am, alayka, e dow maɗa. Asra, ene ɓuri yawde, min irtidadi tarfika, e fillitugol yitere maɗa, ilayka, fewde e maɗa. Summa stanna, refti o jaawi. Istinana, jaawugol, aljawadi, ngaaju. Fil midmari, e lofu. Wa qala libnihi, o wi ɓinngel makko, Badari, Badari, heño, heño. Walam nakhal, min cikkaano, annahu gharra, ko koomtuɗo amin. O ɗalaba, o ɗaɓɓi, almafarra, dogirgal. Wala rubbama zaqil hawa, heewi tukkoowo gilli. Qaalani, sikkimi, asduquhul wudda, miɗo goongɗana mo gilli. Ala labsi, e jiiɓugol makko. Wa ma dara, o anndaani, bi jahli, e majjere makko. Annani, wonde min, aqdi gharimi dayna, miɗo yoɓa ñamñamalam ñamaande. Min jinsi, e leñol muuɗum. Fa ahjur, hiiɗo, man istaghbaka, ɗaaynuɗo ma. Hajra, hiiɗogol. Alqila, kutuya. Wa habhu, sikku mo. Kalmalhudi, omo wayno ubbaaɗo. Fi ramsi, e womde makko. Walbas, ɓoorno, liman fi wasli, mo woni e jokkondiral mum. Lubsatun, jiiɓuya. Libas man yubghabu, comcol mo ne añe. An unsi, jewtindiral muuɗum. Wala turajjil wudda, woto joorto gilli. Mimman yara, mo ene yiya wonde aɗa hatojini, ila falsi, e mbuuɗu muuɗum. Haris ibnu Hammam wi, falamma wa'aytu, nden nde mi reeni, ma dara, ko dogi, baynahuma, hakkunde maɓɓe, tubtu, tuuyaami, ila an arifa, nde nganndanmi, aynahuma, jaati maɓɓe. Falamma laha ibnu Zuka, nden nde ɓii naange feeñi, wa alhafa, filtiima, aljawu, weeyo ngo, addiya, fooyre. Ghadawtu, kuuɗiimi, qabla istiqlali, ko adii foccugol, arrikaabi, daabaaji. Wala iqtidaa, wonaa hay dawgol, alghurabi, jeyyal. Wa ja'altu, mbaɗmi, astaqri, mbeɗi rewindo, sawba, bannge, as-sawti layli, daande jammayankoore nde. Wa atawassamu, mbiɗa tesko, alwujuha, jeese, bin nazari, e ndaarande, aljari, feeñde. Ila an lamahtu Aba Zeydin, haa leƴƴiimi Aba Zeydin, wabnahu, e ɓinngel makko, yatahadasani, eɓe njeewta. Wa alayhima, ene e maɓɓe, burdaani, comci ɗiɗi, rassaani, dappuɗi ɗiɗi. Fa alimtu annahuma, nganndumi kamɓe ɗiɗo, rajiya, woni gunndondirannooɓe, leylati, jamma am o. Mu'taza, woni askitorde, riwayati, habrugol am. Fa qasadtuhuma, paanditiimi ɓe. Qasda, faanditogol, kalifin, neɗɗo cayaaɗo, bidamasatihima, rappugol maɓɓe. Rasin, jurmotooɗo, li rasasatihima, rappugol comci maɓɓe. Wa abahtuhuma, ndagnanmi ɓe, attahawula, waylitaade, ila rahli, feewde hirke am, attahakkuma, e ñaawninaade, fi kusri, jawdam heewndi, wa qulli, e jawdam seeɗa. Wa dafiktu, naatanmi, usayyiru, mbeɗi saakta, bayna sayyarati, hakkunde sete o, fadlahuma, ɓure maɓɓe. Wa ahuzzul awada, mbeɗi dimmbina cate, almusmirata, ɓesnuɗe, lahuma, wonande ɓe, ila an ughmira, haa ɓe kuurira, bil muhlani, dokke, wattukhidha, ɓe jogita, min alkhullani, e sehiliraaɓe. Kunna, min laatinooma, bi mu'arrasin, amin ngofƴorde, natabayyanu min, amin tesko heen, bunyanal qura, maadi burusaaji ɗi, wa natanawwaru, amin cuttino, nirana, jeyngol, alqira, koɗunguuji. Falamma ra'a Abu Zeydin, nden nde Abu Zeydi yi'i, imtila'a, heewgol, kiisihi, ɓata makko, wanjila, e huncugol, buusi, caɗeele makko. Qaala li, o wiyani mi, inna badani, ɓanndam ndu, qad ittasakha, tunwi, wa darani, tuunam ndi, qad rasakha, ñiiɓi. Afa ta'zan li, aɗa yamira mi, mi faandito burus, mbele mami looto. Wa uqdiya, mi humta, hadal muhimma, oɗo haaju timmuɗo. Fa qultu lahu, mbimomi, iza shi'ta, sa welaama, as-sur'ata, as-sur'ata, heñoɗa njaha, war raj'ata, raj'ata, nduttoɗa, nduttoɗa. Fa qala, o wi, satajidu matlai alayka, ma ɗaw ƴellitugol am e maɗa, asra, ɓuri yawde, min irtidadi, e ruttugol, ɗarfika, ndarande ma, ilayka, fewde e maɗa. Summa stanna, refti o jaawi, istinana, jaawugol, aljawadi, puccu woni ngaaju, fil midmari, e lofu. Wa qala libni, o yen ɓinngel makko, Badari, Badari, heño, heño. Walam nakhal, min cikkaani, annahu gharra, ko koomtuɗo min. O ɗalaba, o ɗaɓɓi, almafarra, doggol.